weltare bibbe fulbe andu dine mada fedde heblo sukade afrik takusana yoni to ali wuri kedele somana gurela gobi techana mbo wana sare kunda birkama kon waktu yoni hato bulli to robe kame demanko en jiyaye gardinde kabruji meden to leydi senegal tonto jigen sora ken foto wonde ton hudo dayno ko ko dum woni ko duppatona gardido gendarmerie to leydi mauritanie nyalawma hanki o ton waksoto jodorde mako wadi ton potital ngam yurnitade odon saha mo gonden hol peje de mbaratade kabo hudo dayno ko ko ton leydi mali ismaila bube mayga odo subaka handele tijeno tonto kidala ko ton tigi njango wadi hande subaka hakoni yankobe njeyo ngani hen taw kobe jiyabe leydi france tonto gine kona kiri lundi be kemi yamirore se ponya lawma hande o kono be kadama rewde e boli mawdi wotabe te wotabe teljinde yangara tonto ko diwara lundi be jipino may boli abidjanga wadde se poji men hande e wiide njadani e ardibe dowol e ardibe ginolo ko fate bangi sungoji e dadibe beddi mabbe ko wiete lacrimosena kabruji menan jolam jaberi ko hali abuba wato ngode jonjoni njanyodena Kabruji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musibe teddube nasande no gase didi mboye hitande ujunaji didi sappo ya jetati batake dutugola duaw imorade e bitedo demba ali demba wadda kame mawnum gorko bitedo samba ali demba wadda en wondi kete baniko debbo bitedo gedda ali sa en baniko debbo bitedo gedda ali demba wadda kono ne kadi e baniko debbo bitedo kumba ali demba wadda ko kambe ndendi batake ngam rutude dendangal bandirabe duaw wonande kay tawtornode e jaltugola aduna jinnaade mabbe debbo biesnodo cillo modi fala cillo modi fala non yalti aduna ko alhamisa jawtudo hen hande wadi yontere kamino be dutti duaw dendangal ali wurnade kala kame kedel nade hatonto somana en wonde ngijilon dondu kame sadele hatonto wuduru kame nima en wondi kadi e techan e hatonto bowela kame gurel gobi kala en wondi kadi mbaxna dow kame mbaxna lesa ha fayen ma kadi tonto dulmaji dembe kame funebe jeril bamambe kono ne kadi fonde samali e gure taridi dum kala kamene be nduti duaw dendangala bandiradi iwnobe tonto sadel kono ne kadi tonto ngijilona e ha tonto jigen sora abe njidi limtude inde yimbe hewbe abe ngoli non kono sobe limtine gasa be njuma be nginni be neltiti duaw dendangal bandirabe kala arnobe duaw kono ne kadi be noddinobe kala e ha tenti kadi bi nene makko bi ba makko gonde to leydi gabo bitela abu wadda e gardido fedde fulbe e dendangal bandirabe kala do mbawi wonde kala duttama duaw ngam duttugola aduna e wonde jinnarama be be jari non dendangal bandirabe jiyabe to ali wuri kala e de tawno neddo ala ko wawani hoore mum so tawi kadi yaltorama aduna neddo ala ko wawani hoore mum haydara be jari dendangal bandirabe kala abe mbiye non yo geno rokkube kambe kala judde balde e boyde donade mayde mabbe e taw kadi yettini batake o ko biteɗo demba ali demba wadda e burdo andirede demba cillo wadda wujodi non ko tonto etats unis d'amérique kanko yettini batake rutude duaw dendangal bandirabe e duynode arde ebe dañano arde kala kabruji mena demgal pular tonto leydi senegal no mbirunden en gardindi kabruji medena tonto jigen sor ken foto wonde ton ko dum tigi woni ko duppatona tono non ko hudo dayno ko ne wondi kadi temedde jeridi gram mo ganduda han jarmudum ne wona temedere chapande temedere wala mbiyen tan temedere nogas ujunere e copreje français fa kanko tono non ken foto wonde millionaji sappo e copreje français fa ko dum tigi woni ko duppatona e nokko biteda
nokku biteɗo Tambora ton to Tambour noon ko ɗum woni ko rendina e duppa toon beele kay ɓe mbawa haɓade huuɗo ɗayno ko e nder leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en ja ha toon to cuuɗi cafriɗi gonɗi toon to Dantec woni hôpital mo Dantec taw kadi ko radio wiyetego Dialysa ko fate banggue ƴiƴam gon radio noon koko paani kene foto wonde joni balɗe seeɗa oɗo saaha noon ñawɓe wonɓe toon to Dantec jegginama nawama to cuuɗi cafriɗi ɗi minitaire gonɗi toon to wakama e taw kadi yaltinɗum ko biteɗa Alhaji Farika kanko yaltinɗuma oɗo saaha noon so tawi kay goɗo hen radio taw kadi go paani ko fate banggue Dialys ƴiƴam wonande wonduɓe ɗiɗo rafiji ɗi kotana musɗo kay jogori ɗeydade eɗen mbiya tan yo gueno faabo beele kadi goɗo hen radio wawa fewde e yimɓe kala mbawa safrade no hannirta ni hen ha joni toon to leydi Sénégal keddoroɗen ma en kaale ɓen ɗo woɓe ko fate banggue guinola e yurnitade ñabbuji e nder leydi Sénégal ɓe jaltini tonggode mabɓe hesere pool gam hollirde e nder Dakar e hoore mum tuberculose oɗo saaha ne toɗɗa hen walla mbiyen tuberculose ne teska hen kewendi muɗuma e kala temedere capanɗe nayo e ɗiɗo neɗɗo ne wondi hen oɗo saaha noon ɓe kolliri toon to Thiès e ha toon to Djourbel kame Kaolack e Jiguinchor kame Saint Louis ene woodi hen kono ko Dakar ɓuuri tigui hewde oɗo saaha mo gonɗen ha joni toon to leydi Sénégal keddotoɗen ma en kaale Amadou Ba kalfinaɗo jagorgal kalfinagal ko fati e banggue ngaluji ma joddo kikiɗe hande o walla ni mbiyen joddima e kikiɗe hande o ambassadeur mo leydi Japon maɓe ciifodir ciifande ko fati e banggue e koppareje jonde gam yurnitade awo e maje kaɗɗe leydi Sénégal ko fati noon e ciifande ɓe kene qime e koppareje France CFA e milliard e temedde tati e jeetati million taw koye koppareje France CFA ñalawma hande o ko ñalawma mawniraɗo ndiyam e nder windere nde kala oɗo saaha mo gonɗe noon e nder leydi Sénégal ne hollira hayso tawi ndiyam ne woodi woni nokkuji kam ndiyam ne ngakki e yogay nokkuji geggama beele kadi yimɓeɓe mbawa abbitade diƴƴe ha tenteɓen joguiɓe jawdi ko ɗum tigui Dieye Sababu jagol oɗo henna hoorejo jagoɗo leydi Sénégal e biteɗo Mouhamed Bouna Abdoulahi Dione toon to Brésil gam tawtorede jonde e waɗoɗe toon ñalawma hande o ko fati e banggue mawinde ndiyama e sem guiwi toon leydi Sénégal paarin ko toon to leydi Mauritanie to leydi Mauritanie toon to leydi Mauritanie jayde witende ami holiri wonande chef de état major mo gendarme joɗima ñalawma hanki o to joɗorde makko omo joddi noon yoga e koniyankoɓe ɓe hinde gendarme gam ƴettude peeje e peccorɗe e yurnitade oɗo saaha mo gonɗen leydi Mauritanie caggal teskede e kene foto wonde kay sukaɓe walla tan mbiyen qimama sukaɓe e yaroɓe e duuɓi sappo e joyyi sappo e nayyi sappo e joyyi sappo e jeegom ha sappo e jeerani nogas ko ɓeɗo tigui ɓuuri wawde simmade huuɗo bonka ko ɓe tonggui noon kala temedere nde limɗa capanɗe nayyi e nayyo neɗɗo ene jeeya tigui e simmotoɓe huuɗo bonka ko kewendi mum noon ne heewi ha ɓottu ko ɗum saabi ɓe joɗima jonde gam haɓade huuɗo ɗayno ko e nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen jayde witende le Mauritanie ɓe jaltini e wonande remoɓe wonɓe toon to Ross woni falde Tarza ɓe mbaɗi pomodiral mabɓe e galle kalfinaɗo ko fate banggue ndeema e diwan Tarza hollirde mette mabɓe ha oɗo saaha mo gonɗen ko fate banggue produit barawo ñamon suwatawa yettadeɓe e teni kadi ɓe kolliri koɓe yiɗɓe natande ndeema maaro ha oɗo saaha mo gonɗen Haydara Arani kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen yidde mabɓe ko fati e banggue produit taw kadi ko barawo ñamon so tawi kayɓe kuccini ndeema mabɓe ko ɓuuri yawde yaccade yo yettoɓe beele ɓe mbawa huccande golle mabɓe ha joni toon to leydi Mauritanie keddotoɗen toon to leydi Mauritanie nation géni ko fedde gotago windere nde wonande kasataya e gardiɗo fedde gotago windere toɗɗima taw kadi toɗɗi ko ɓiɗɗo Mauritanajo e biteɗo Ibrahima Thiaw Ibrahima Thiaw noon toɗɗama ñalawma hande o ene wona conseiller spécial pour Sahela wonande kay leyɗele Sahela e taw kadi ko kanko joɗonto fedde gotago windere e nder leyɗele Sahel kala ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witende saharaɓe kolliri e wonande kay gollotonoɓe e gollorgal bitegal NR hanki mbaɗi sitin mumen woni potital mumen yesso galle jagorgal kalfinagal ko fate banggue golle gam hollirde mette mabɓe tuma kay nde ɓe guitta e gollorgal bitegal NR ha oɗo saaha mo gonɗen ɓe mbatta kay gollorgal bitegal ATTM kamɓe noon aɓe tuumi wonande kay e gollotoɓe gollorgal ATTM ko ɓen tigui mbahliti inde mabɓe mbawi suɓade yimɓe woɓɓe beele ɓen mbawa ƴettitede golle mabɓe kamɓe ɓe ɗaccitiɓe jaaha kamɓe kalano soɓe ndendi koɓe temedere e capanɗe tato e jeeɗiɗo neɗɗo taw kadi ko joomumen galleji en ittaɓe mbiya yo jooɗoyo e galleji mumen ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗena
ma en kale jande witan al akhbar be njaltini e timtal mabbe jurgol no fey be kolri o da saha mo gonden leydele kewde kokirama e der leydi Mauritani ha tentina no kubita tarza kame asaba no kubita tarza kame barakna njafadan e no kubita tarza kame barakna ko ton tigi leydele kewde pecha ndokira taw kadi rokirati ko gollar gala bitengal imira taw ko jeyabe tonto imira arab uni e benne kadi ene tuma ne ndokira jemen ngaluji wonbe leydi Mauritani ko fati e bange ndema ha joni tonto leydi Mauritani kedodena ma en kale jayinde witende amibe kolliri e jagol gal kalfina ngala golle jodi ma nyalawma hanki o jodi ma gardino banque afrique nabe bitede baade be jodi ma ngam yurnitade leydi Mauritani habade taw kadi ko habade jonde wasam gollago ene tawtolande jonde gardido chatal bitengal o ite taw kadi o jiya ko tonto leydi Algérie kamelon woni mujib jonde de tigi ko yurnitade gede taw kadi ko sukabe hebe jodibe e der leydi Mauritani gona gollibe hitande ujunaji de sappo jeerna fayma hitande ujunaji de chapande tati ngam yurnitade bele be mbawa tigi jettude kene foto wonde 720000 suka bele kadi ne watta gollade der leydi Mauritani ha joni tonto leydi Mauritani kedore na men kale jaynde witande adalare fobe kolliri jagorgal kalfinangal hakkunde leydele ngal eta jeni d'amerique yaltini chimtol mudum nyalawma hande o wo holliri nyalawma jango kala hitande be gewno wadde tonto Washington mabbe mbada potel made ngam mawninde nyalawma wonande kayde en jamrede salibe yawade e der leydele aduno kala salibe yaware e der leydele aduno kala wo holliri non nyalawma jango mawo jarton tene kadi ma waton honoré odo hen debbo biteɗo maluma mittu bilal taw kadi ko gonodo sardiyanke yimiyanke gendiyanke e der leydi Mauritani sardiyanke sutto ko sutto taw kadi ko calido yaware be kolliri odo saha ko debbo burdo mantinade e der leydele maghreba kanko non ma waɗe décoré nyalawma jango tonto Washington sen givi tonto leydi Mauritani paden ko tonto leydi Mali hore jo jagodo leydi ni biteɗo Soumaïlia Boubé Maïga ponnoɗo wadde jillu mum nyalawma hande o tonto Gao ha fayen ma kadi tonto Tombouctou en wonde mofti e tonto Koro kame nokku biteɗo Dankara ne wondi kadi e Bandiagara kame Dienne nyalawma hande non oddo mo fonno tawede tonto Kidal kono subaka hande law ko jangu waɗi tonto Kidal e sara galle lafaji mbulaji ha ganduɗa gañima toon e yimɓe joya taw kadi ko koniyankoɓe jeeyaɓe tonto leydi France ini tortoɗe Barkhana e oɗo saaha noon hollirama jillu makko yataw haytani tonto Kidala nyalawma hande noon omo tijja tonto Gawo ngam jaɓɓede toon jaɓɓogal payodingal no fewi jangu mbangu tonto Kidal noon bonni toon kaɓirɗe kewɗe no fewi waɗani mayɓe noon kono waɗi gañiɓe taw kadi koɓe koniyankoɓe leydi France ha joni tonto leydi Mali keddorɗena ma en kaale gardiɗo landa mbite ka ADP Mali Ba biyeteɗo Aliou Boubacar Diallo wa awi e maje tigi taw koye maje dawrugol wa awi toon lingu mangu no fewi e maje dawrugol taw kadi wa awi toon ko gardiɗo landa mbite ka APM biyeteɗo Mohamed Ali Bathily ko on tigi woni mo awi toon tawtimoɗo saaha mo gonɗena ɓe mbaddi junggo e fandu beele kadi ɓe mbawa gembodirde beele kanko biyeteɗo Aliou Boubacar Diallo omo wawa lamade leydi Mali ɗo henna e nder ndeɗo hitande nde gonɗena ha joni tonto leydi Mali keddoɗena ma en kaale somme zeppa ko catal wiite noon joguingal ndiyam jarteɗama leydi Mali ha tente Bamako ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen aɗa jogui caɗele mawɗe no fewi gam yarnude Bamako e caggal siftidon nyalawma hande ko nyalawma teddinaɗo ndiyam taw kadi ko ndiyam labɗan jarteɗam e nder windar nde kala kamɓe noon ɓe kollirino oɗo saaha mo gonɗen Bamako ene hato jini kene fota wonde ujunere walla mbiyen kene fota wonde sappo walla mbiyen tan kene fota wonde 150 million litre taw kadi ko ndiyam ko ɗum tigui woni walla mbiyen temedere capanɗe joyyi million taw ko litre ndiyam ko ɗum tigui woni ko Bamako e fonno sohlude kala nyalawma kono ɗo saaha mo gonɗen ɓe kolliri ɓe gala capacité wawde yarnude Bamako ko ɗum saabi e nder wuuro Bamako ko pecce jamma rewɓe pinata ko pecce jamma rewɓe kijjito gam ɗaɓɓoyde diƴƴe so tawi robinaji ɗin e mbama seeɗa ha joni tonto leydi Mali keddoɗena ma en kaale mairie taw kadi ko commune Sisa e hollirama noon e nder nduɗo hen lirwal tan ɗeɗo hen balɗe kene fota wonde koppareje jonde no fewi 6 million walla mbiyen tan temedde jeegom million koppareje France CFA taw kadi
wadi ko permeji pewna di wonande kadi yimbe yo wadbe yobbe taw kadi jobi ko meri ndi e kayitaji non don binda kono koppereji de haado do gonden suwa taw na de caisse l'etat leydi ndi o de sahana loskoji nani hen ciagal kayde jagorgal kalfinangal ko fate bangi on gede e yaltini tigi dadibe nga wadde hen loskoji mel ben nyambe de non koppereje e mbawa fawede juude legal bitengala e bugubo non legal bitengala buguba ton ne kadi o de saha mo gonden ko podi ndure kame gazuji ko wite la kermozen ko dum tigi woni ko woni ton e ciagalonde lamugu neli nyalawma heccanke walla tan bien ciagalnde mer gardido nokko e bitedo bakari tarwa neli kay quatre plaaji yo jakkel ya galleji gondi ton be non keli ton ken wona chapande na joyi galle o de saha non ben kala balata koy boli be kolri mette mabbe no feewi e sen ngiwi tonto leydi mali paden ko tonto guine kono kiri nyalawma hande o lamugu jabini jabini be kongol wonande be do lundibe yido de sep men hande ngam wadde meeting men hollirde metti men ngad wadde erango wonande losko be windernde kala e den garato tonto leydi guine mbada loskoji e dadibe leydi guine e ciagal kal ne mbadi seppoji warngoji tigi ko dum ittatabe nokkuji mabbe e kambe non lamugu jabinibe yo mbad seppoji mabbe kono koy ndera boli taw kadi wona boli mantini den feewi ha tente nokku biteedo kosa kolegal wite non tawbe ndewata e boli jaajidi non e kattonto bambito be ndewata e autorito e nokku biteedo rattama ne wonde nokku biteedo e matoto taw kadi do seppoji kala so be mbad dum be ndewata e boli mantinidi wotobe kadde werlaaji yaade wotobe kadde yimbe yaade habe jetto nokku do be jogori wadde e potital mabbe be kala kala ko be njidi haydara hebataade e sen ngiwi tonto guine konakiri koto Côte d'Ivoire paden tonto Côte d'Ivoire tonto leydi Côte d'Ivoire subaka hande o sanga 7h subak ko nden tigi ɓeɗo hen witeɓe lundiɓe laamu oɗo hen biyete Alassane Dramani Ouattara yinnoɓe wadde sep men ñalawma hande gam salade catal biyetegala CEI caggal kongal catal tigi woni ɗo wal ko fate banggue sumgoji leydi ndi ko jogori wadde ñande ɓawo janggo nde sumgoji ko fate sarɗiyankoɓe sarɗiyeji suttokosoru kamɓe non ɓe kollirine mette mabɓe subaka hande noon dadiɓe joguitima kiki kaɓirɗe ñiiƴi mumen ha koyɗi men kala ko kaɓirɗe ɓole goni hen nde ɓe jetti kayɓe tardinani ɓe ɓuftinani ɓe beddidi koko wiyete la kermozen ko ɗon tigui lelani ɓen lundiɓe sepannoɓe kamɓe kala ɓe dogui hay goto dartaki e boli Abidjan kala sen ngiwi tonto leydi Côte d'Ivoire paɗen ko tonto Burkina Faso caggal noon jangu wannongu tonto Burkina Faso ñalawma hanki o biyeteɗo Naba Polé ko kañum tigui toɗɗa woni chef de état major adjoint armé leydi ndi oɗo saaha noon e saabi tigui rok markirsi kabore toɗɗa demo ko keptinaɗo e ngal ɗon gollal beele kadi o wawa darade dantinlal gam habtade pelle ceɓɓitiɗe e tonto Niger paɗen ambassadeur mo leydi Allemagne e gonɗo toon to ñame yalti e deƴƴere mum caggal nde seppoji mbanno e week end ɓennuɗo henno sukaɓe kolori wonande koniyankoɓe leydi Allemagne wonɓe toon e to leydi Niger yo jaltu leydi ndi ko ɓuuri yawde yaccade caggal aɓen toon ɓe kaftata ko pelle ceɓɓitiɗe kanko ambassadeur o noon o holliri Niger toon to Niger koniyankoɓe leydi Allemagne addaniɓe toon hay goto mabɓe heɓani ɓatake yo haaɓe pelle ceɓɓitiɗe on ko addiɓe toon ko wona haare habde e pelle ceɓɓitiɗe e tonto Nigéria paɗen état mo Borno gouverneur goɗɗo toon o holliri école aji kame daraji gonɗi toon ɗi kala guddama ñalawma hande o ha oɗo dumuna kala ɓenno caggal noon ngakkede nden kay kiisal gongal toon ha tente wuuro witego Maydiguri caggal noon teskede oɗo saaha mo gonɗen keerol hakkude leydi Cameroun kame leydi Tchad leydi Nigéria ko toon tigui Boko Haram ɓuuri hedde e toon noon pelɓodiral manggal ne toon kamɓene oɗo saaha ɓe guddi école aji gonɗi toon ɗi woto sukaɓe janggoɓe toon ɓe biftede e kala saaha sen ngiwi tonto Nigéria paɗen ko tonto leydi Cameroun ñalawma hanki kikiɗe hanki o tonto yawude e legal walla mbiyen école biteɗo okkugudo école biteɗo écoudo ene tawe e legal biyetegal brikiteri toonne kadi ñalawma hanki o ko ɓittodiral waɗi oɗon école ha ganduɗa sukaɓe nayo ɗiɗo rewɓe ɗiɗo worɓe mbasi hen pittali mumen kene wona capanɗe joyyi suka ko ɓen tigui jaɓɓa gagnanɗe musɗe no fewi kamɓe noon oɗo saaha mo gonɗen aɓe tawe e cuuɗi cafridi biteɗi santalbiya ko wona ɗum kono jagorgal kalfinalgal jangde leydi ndi yeehi toon holliri école o uddama ha loskogo gasahol ko saabi ngal ɗo ɓittodiral ha waɗi sukaɓe nayo mawiɓe hen waɗi kadi capanɗe joyyi suka gagni hen taw kadi ko gagnanɗe musɗe no fewi
tant leydi gabo paaɗena ñalawma heccenke o ko hulɓini ko hamni ko muusi waɗi toon to galle laamorgo to e taw kadi waɗi koye bureau chef de cabine hoorejo leydi gabo e taw kadi on wiyete ko brise lucris brise lucris ko tubak jaako toon leydi france kanko woni chef de cabine hoorejo leydi gabo ɗon ɗo wonno e bureau makko hoorejo leydi ndi ne jogorno tawtere toon ñande talata nde subaka haade mum yaade toon to kiigali haade hoorejo leydi ndi yettade to bureau makko ɗo ɗon ɗo wonno bureau makko to kanko oɗon chef de cabine ko ɗon tigui balfon gonɗo dow o ɓabbiti yani e leydi sara makko tigui ganduɗa taw kadi holliɗama so tawi yanino e makko ene teddite no wawatano wuurde oɗo saaha noon nokku oɗon uddama ha tiiɗi e galle laamorgo ngo e hoore muɗuma caggal noon koye loskoji wona caggal noon ɗeɗo gueɗe meeɗa yiyede e galle laamorgo ngo tene kadi ko toon hoorejo leydi ndi fano e sen guiwi toon to leydi gabon paɗen ko toon to kiigali woni rwanda ñalawma hanki o noon kene fotta wonde capanɗe nayyi e nayyi leydi siifi toon e siifande nandiral wonande kay wostodirde ko fati banggue cogguji ko fati e banggue cogguji wonande leyɗele afrique kamɓe noon ɓe jurnitima ɓe tawi ko kewal woni fara mabɓe tene kadi ɓe jurnitima ɓe tawi ko nangodirde afrique yaltinta afrique e caɗele ko afrique naɓe jahata ha to thaylande ne coodiya maroji kamɓe comci e leyɗele goɗɗe kala kamɓe médicamentji ɓe kolliri soɓe nangodiri ɓe tamodiri aɓe mbawi wadde leyɗele ɗe kala ko mbaɗata ɗum noon woni sifande nandiral mabɓe caggal tawtorede kene wona capanɗe nayo e chef de état ko wona ɗum ko noon nigéria tawtoraka tene kadi siftinde on e nigéria ne jeeya e leyɗele ɓurɗe hewde doole nder afrique e ndin noon sowa tawa tawtorede boari holliri kañum koma yurnito leydi mum yurnodira kadi yewtida e sarɗihenkoɓe ɓe ƴeewa oɗo saaha mo gonɗen hol peeje ɗeɓe ƴettata haɓe mbawa tawtoyde ngal ɗo ciifodirala oɗon cetto kabuhuji man jolam jaɓe sawto o hali abouba kabroji mena jolam jaɓeri sawto wala hali abouba ha tonto leydi france corée du sud pérou israil ha tonto loni fedde gotago winder nde hali abouba bisimilla maɗa ko noon tigui seydi sar kabaruji men jolam jaɓiri koto fedde gotago windere loni puɗɗoto ɗen fedde gotago windere nde wiyetende loni nde yaltini doggol magge wayre cimtol mayre alhamisa hande o e nder cimtol noon cimtol ngol ene hulɓini no fewi caggal kay hollirde hitande 2017 ɗe e nder windere nde foof fodde temedere e nogas nayyi million neɗɗo nana heegue nana dokki ɗumen ɓen noon e oɗo saaha ene tawe tigui e gooral heegue ɗum noon ɓe kolliri tigui ɗum ɓeydima no fewi par rapport a hitande 2016 maynere ɗum ɓeydima fodde 15% par rapport à 2016 e nder doggol he kadi ɓe kolliri e hitande 2016 nde ko 108 million neɗɗo ɗum tigui wonnoɓe heegue dogno ɓe kolliri kadi hitande 2015 nde ko 80 million neɗɗo koɓe heegue dogno hitande hikka 2017 nde mayne nde en kaali ko 124 temedere nogas e nayyi million neɗɗo koɓe tigui woni ɓe heegue dokki on paami tigui e ɗum ɓeydo no fewi e kala saaha ɓe kolliri noon saababu ɓeydugol mum noon ko teskede kareli kewɗi e oɗo saaha leyɗele kewɗe goni koye kareli gollata ko yimɓe hewɓe ne dogga ene jaaha ko wiyete gontawiya ko wiyete réfugié ɗum foof haaɗan ɗon ɓe kolliri kadi yoroji toɓoji makkude e yoroji kewɗi koni wiyete CCRS e nder yoga e leyɗele ha tengti e leyɗele afrique ene teska kadi ene jeeya ko ɓeydi ɓeydude ɓeɗo yimɓe e oɗo saahaɓe heegue dokki e damal cuuɗi mumen koto leydi israil paɗen mbiyen ñalawma hande o laamu leydi justice mo leydi israil ɓe ñaawi o suka debbo biyeteɗo ahmed tamimi ko suka debbo palastinnajo tokoso puinuji ma caméra ji kollino vidéo mum ene taasi policier goto hello taw ko policier israil najo kadi omo fetta ɗum pette ɗum noon ko hollirde mette makko kay ko policier ji israil naɓe natata ha e nder leydi palastine wollirde mette makko ko wiyete occupation gila nden noon faade oɗo saaha omo jeeya e rewɓe ɓurɓe sukaɓe ɓurɓe dowlude e nder leydi palastine ha e yoga e leyɗele arabeɓe gila nden noon ɗum wonno ko ñande sappo joyi lewru décembre hitande 2017 gila nden koye juuɗe laamu o woni koye juuɗe justice o woni noon o ñawama noon omo lelo lebbi jeetati e kaso o yiyata nangue koto leydi pérou paɗen karene oɗo biyetee pédro pablo ko hoorejo leydi pérou o wonno o woppiti golle makko ha laaɓe o waɗi ko wiyete démissionné saabi démissionde makko noon ko tumedemo walla buñari tumedemo buñari yaltude taw ko buñari waɗanodi ko ɓooyi gila hitane ujunnaji ɗiɗi e nayyi ha hitane ujunnaji ɗiɗi e sappo e tati o woppiti golle makko ha laaɓi ko kanko noon woni hoorejo garɗanijo e nder leydi pérou kene waɗa ko wiyete démissionné koto corée du sud paɗen so tawi kay e oɗo saaha walla leyɗele ɗaniɗe no ɗinɗaɗe
leɗele daaliɗo agñeje ene waɗi kadi leyɗele dariɓe lanno jullaje ɓuren leyɗele noon e tawe hen ɗeɗo leyɗele biteɗi koreji e oɗo saaha Corée du Sud yaltini tigui eɓɓore wande fayi no fewi e peeje moƴƴe kay peeje noon ko hollirde e oɗo saaha yoga e nder société ji to nokkuji to kayitaji joƴƴinte woni déposité dossier ji e déposé de CV mum ƴewde golle hollorama e oɗo saaha ne heewi buñari no fewi ko ɗum saabi ɓe mbaɗi ko roboji mbaɗata sélectionné dossier ji robo noon ñamata saka yene ko ɗum saabi ko roboji gollotoɗo ɗen golle yimɓe hewɓe ne jogo CV ji moƴƴi caggal noon to ƴettede tawa ɓe gala kayitaji moƴƴi ƴette caggal ne mbaɗi muñari ko ɗum saabi noon e oɗo saaha ko roboji gollotoɗen golle oɗo société biteɗo gonglomat e gonglomérat sud coréen ko kañum fuɗɗi o noon holliri fodde temedde jeetati gollotoɗo ƴettama tawa kamɓe foof kayitaji mabɓe ko roboji ƴetti ɗum waɗi ko wiyete sélectionné koto leydi France cakketoɗen kalen Nicolas Sarkozy mennoɗo ardade leydi France en kalinoɗe balle foof o woni koye juuɗe police mo judiciaire o waɗanoma balle ɗiɗi ko wiyete garde à vue o ɓenni to yesso ñawoɓe taw ko ñaw ko fati e buñari kanko Nicolas Sarkozy noon o tumano ko buñari e haalisaji ɗi o ɗaɓɓirno hadda fi fodde kene wona million ngaji joyyi haaliss euro ko waɗirno ruuma jarriba ko ɗum 2000 mon noon ko jani ujunaji ɗiɗi e jeeɗiɗi 2007 ha o ari galle to galle wiye Élysée e oɗo saaha joni noon kanko Nicolas Sarkozy woni koye juuɗe justice o waɗi feere foof beele mo laɓɓini hen hoore makko kono saabu ene teska guila woppi laamu fodde laabi kewɗi omo nodde e gueɗe baali ni kono saaha foof omo heewi yaltude hen o yaltini hen hoore makko e oɗo saaha noon ene sikka tigui o dañata musidno o yaltiri saabu kay gueɗe o tumaɗe ko gueɗe laabtude no fewi caggal ɗum noon e oɗo saaha o woni koko wiyete contrôle judiciaire o wawata yaltude leydi ndi kadi yoga e yimɓe o wawata yiide ɗumen e kala saaha kadi omo notoyo justice mo leydi ndi kanko hadda fi noon caggal tumedemo ɗiɗo million ngaji joyyi tumama kadi e oɗo saaha fodde capanɗe joyyi million haaliss euro ɗin haalisaji noon kodi hadda fi yaltino gam buñari wallude kay sehil mum biyeteɗo Bachir Saleh pellanoɗo e nder Afrique du Sud nanga cagga mele kay e wawa ɓoccitade e juuɗe justice arta e nder leydi Libye ɗum noon so yanti kadi e caɗele oɗo biyeteɗo ɗe jante caɗele kadi 2007 ɗe taw ko haaliss mo wonno buñari ɗum kadi ne ɓeyɗo tinnude alhaali oɗo biyeteɗo Nicolas Sarkozy wulɓe adun ɗe foof kodi toppitade gandal ngal eto hande won fuɗɓini bandaji mujiɓe teddin enen rakkaɓe ɓurano ha towen tubakoɓe elle ɗum ko jigorano ɓe nafto saabu Allah wi ɓurmi debo gandal jangge sunna ko jangge guila Baba Adama hay Mouhamadou yo moƴƴallah wona mabɓe ko jangge koore sunna ko jangdi wona goɗɗum kala goɗɗum ko wiya ko ɗum wiɓe ɗum ɓe no ɓe juumi to jangge juuɗeɓe ceetu majjere ko mambinnakoɓe janggo yoɓe puɗɗol janggu demgal nene mabɓe demgal Baba mabɓe so tawi ka ceerno janggo polal mbawa gandal islam mbatta ɗum e polal cara cakayimɓe ndewma sa woni ceerno a wawa demgal polal mbaɗa honnema ka gandu homan bini gandu homan binni e homan binne ɓamta leñol sa woni homan binni a jogui pinal a jogui nerɗago sa wawa windiri kadi ka tongguiɗo janggoɗo farace ɓe ko farace tan départ noto ɓe mballa tubakoɓe farace ɓe ƴelli ɗemgal ngal numen tubakoɓe farace ɓe ne balla ɓe ne ñifɗo ko mabɓe ko janggoɗo arab ɓe ko arab tan arabagal ɓe ƴelliti ɓe mballa arab ɓe ɓe ƴelliti ko mumen ko ɓe ne mballa ɓe ñif ɗemgal ngal mabɓe tawi noon Allah wi ɗemɗe mon ɗe e gorbuji ɓalli mon ndi koye maawi Allah ɗum jaa Allah wi nder gurane o kala anni mi rokkin ɗum enen deftaram ndene ɗemgal mum ndeke fitti kala ceerno yo janggu ɗemgal mum watte gandal islam gala ɗemgal mum fitti hulbaji ɗiɓe kala pulal tawde ko waji fitti ko moyewuldaji ɗiɓe kala pulal no ceerno Abdourahmane Bana Diawara no ceerno Boyene mbanno no ceerno Barat Sénégal Oriental mbanno wonno ko musidɗo meɗen guendiyanke gando mawɗo Waliyou mawɗo ɓurɗo teskinade leñol fulɓe darniɗo ɗemgal fulfulde woni Mamadou Samba Diop gorko mo Thilbe Mbagne Samba ma en dutto ha toon to cuuɗi meɗen Ali Wuri kamɓe kanko oɗo hene musidɗo men biyeteɗo Demba Ali Demba Wadda omo jaari radio teccani darndi mum fayidinde kono ne kadi Daka subalɓe e dendagal bandiraɓe kala wonande jaltugol aduna jinnaɗo mabɓe omo rutti duwaw dendagal bandiraɓe kala jaltugol aduna jinnaɗo mabɓe biyetenoɗo e Thillo Modi Fala Thillo Modi Fala jaltuɗo aduna ka alhamisa ɓennuɗo hande waɗi yontere e dendagal bandiraɓe arnoɓe kala ɓe neldi ɗumen duwaw ɓe dutti ɗumen duwawa musidɗo tedduɓe ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon kabaruji men e ɗemgal pular Ali Abouba konngol men mbaynigo hande wi ko neɗɗo kala kene waɗa yoyi bisimillahi saɗa ñama saɗa yara wi bisimillahi saɗa lelo saɗa fina saɗa yaaha saɗa jooɗo wi bisimillahi kala ko gollata wi bisimillahi
ko Allah tagma Allah wima yaa bismillahi accutidde hoore wi bismillahi njolam jaberi ko xali Abubakar do yeso halirde ko musidde mon gide mon sehil mon sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jam yo jamalahira nena